مثلا جنان كاني نتيرنا أبو بكر الصديق يهو بيقول فوق في بيرل من ده سنة إيان دمو تيرنا ممر جاكتن هدي أوين مو بيرلا كيهن كونغون أون سا سوتري غسين جوتين دوكن أي سفر سنو أي جابار كو هالي روحو أون سا أنني ندين دين أيهم بيهو ترند أن كاني يهون أتشي بقول فوق في فوق في سبتو مورن فوق كاني تيمي مي فوق دو ميتا كي نوغا ستبي وانا دلما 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 wala dum ko tan ko wiide kam be njaaraamu bada siltina tan hare kam meedaani famude kala neddo holluma kañum ko ñiiwa ñu jogi doole aan won ɓongu ba fawaɗaa e ɗum ñande ɓongu walde ñiiwa fof ɓongu ɗaarata laamɗo bonɗo ko boni boni ko fof ñande walde ɓongu ne kaɗo ɗaarata neɗɗo noon hoto yaw doole mum por sikku doole mum nde alaa ko nafa ɗum allah tagiraani neɗɗo e golle fuuɗe kala ko o tagir ma no yimɓe ɓe ƴeftiri no ƴeftiri suratu bakara omo waɗi nagge e fuɗɗode qouran ko nagge nge ala fof ko wellete e mum ko nafoore neɗɗo o no ɓuri wawde nafde e nagge nge ɗumko ko wonko wawi jantade jumugo wonko wawi gollude koyengal ngalne kadi wonko wawi wadde hoore nde wonko wawi ronade gite ɗene dokkira ko ha jomum wawa famde ɗumno ko geɗe fof ndege noon neɗɗo o hali no wayi fof ɓuri yamɗadi ma allah noon ceerno abubakar siddiki wirinani ni saabu hare hare ko hare duko ko hare ƴettoje ko hare gurnude ko hare simtude ko hare darade ene fobba kelle fof ko hare ndeke noon goto maɓɓe fof hare nde wawi addude fof ha adnu o fof nana ene woni important to wonde afrique to hayso mbaɗi seppo mumen ko seppo yimɓe taaraɓe waɗaɓe juhaaɓe so tawi en ƴeewi joni israil e palestine palestine takkiga ko e maayo palestine ko israil heɗɗum gayen jogui ko lawol gotol faade nokkuji goɗɗi kono noon nde israil e gari taariɓe ala ɗo ɓe mbawi yaltirde mbaɗa ko tirilaji ɓe wiyaɓe jalta leydi kono ɓe mbawa ɗum waɗi ko gorma mo dillat tan fanɗe waye fiye ware adu on fofba kellede deeɗe ene laara ɓene muuɗi ɓene ɗokkiɗi ɓe hankadi ne cali e haalde ndeke noon wonde e nder leydi he yiɗoɓe haɓede ɓe e ɓena kaɓe kono ɓe mbawa haɓede pacifique hande mbawa ƴettude jamɗe ɓe mbawa ƴettude ƴiyam ɓe mbawa kono enen wonɓe gaɓe ko enen jogui nde haali hande ki seppogo ɓe mbaɗi ko ko afrique fof mawɗe mawɓe leyɗele afrique fof gaari hayso bindol gotol ɓe jii min mbawa jabde dental sowona mayɓe amen ɓe mbarno ɗon ñaawe ene saɗi président mo yiyani ɗum so yiyani ɗum ne gonduloɗo mum yii leydi amérique ne kadi wona leydi pamɗi aduna he koye leyɗele mawɗe américain so tawi hayso leyɗele europe ɗe asie en ɗe garani tawtere ɗum huɗo batu so tawi ɓeɗo gari ga aduna o fof kadi ko futtini gayde guite nde wonno nde alano fayida ɓe batti ga guite ala ko arde ko fotino afrique fof e didorde arde ɗum ɗo ko fayida mawɗum ndeke noon aduna o ɓe jilli hen hanki konngol mabɓe hanki yaade konngudi aduna ɗi aduna o ɗo chine ɗo wonno ɗo walla ɗo asie woni ɗo walla ɗo europe woni ɗo walla ɗo afrique woni ɗo goto en fanki dande ɓinguel moritani ene woya kañumni ene jogui kayit ene ummini joom galle mum ne wara ɗum ne wara ene yaltina ganduɓe mo andano fo mawi hokku ngol ɗo konngol wi woni ɓen kamɓen hanki ɓe darimo to ɓe darimo dar nde tiiɗi no feewi heddi he koyo allah walla ɗum leñol ngol jokkodira ewa adan koko noon tan so tawi nayi mbiyamo yo or woda tan gardiɗi woda gonɗi hakkude woda geɗi caggal kono noon no ceerno abdourahmane banaji heewi ni walla ceerno boy mi anda yo allah yaf o wi ko so tawi hennoɓe cagga so hennoɓe yeeso mbiyamo yo duttu hettotoɓe caggal ɓeene gasa gardi to min yiyande mon nde e darde mon nde sirminare mon nde hoto goppe ko wayno ceerno mbeñigo siraji en siraji mbeñu hen so waɓi noon e waɓi noon ɗe so tawi paami tan gandal haare nde ko noon ɓiɓɓe lamtora camara en e ɓiɓɓe weele en mamadou weele en mamadou en ɓeɗo foof ene gandi ko yeyete ene gandi ko wadde heddi noon enen ken ɗowoɓe ken jinngoɓe kadi ken waɗoɓe tan supervisé ɗum koye yiyandam hen no fewi fewi kono darde nde e seppo ngo ɗo wawi waɗede fof wadi ko waɗoɓe to henna to ambassade mauritanie france o eɗo wawi waɗede fof ko hunde nana yiye aduna o nana yiye hande ko média média ɓuuri laaɓi ɓuuri fetel
بندل بالفعل ده السبب يومين جبال بالفعل كلا تاولون دون مالية كونام هدي كونام بات أورغانيزي نسبهم يقول يار هالكم بندل هالنا بنيار طول هالشوم تيجي بكبر أو هال من كل لفت موسى ما بي كابي كالاني كونام جوجي كونام جدي كونام دوتان أنجي سيزتين أو نوند أورو سنبا دروبن ديكاسون كونام دروبن ديكاسون دون بندل نحن جارم أبتنا مهك يندم كان يركي لشأن أبو بكر سيدي كان يوم هب يوتنه هذه كل أرنا كان من جارين إن شاء الله كونا دمك أربعة فف إذن بيا بكل منام بنجورام ومن جيهم أبو غله من بابي هل مسمى باب يا مسمى باب كان يمكن من جيل ماري كجون جون من كل منيم ومن جوري مم أربعة جور بداو ده جمعو إن كتى كارو حالك فف غبنا بهاد مهم مفوف يمين بيا من دكتور من مسلمين شأن أبو بكر الصديق دوما من عند كنيو جورني دوينا رجوا تلد دوام من كل مني ما بيرجعون وطن ون بيتون هتيم بندان دكتور يا دوين رجوا يفوز جو كنري هذا توا بيبي هذا توا بيعني هذا توا بيعدين بيفوز بيلر باهدي فاهمكن ده رجيا وتر كوكبادا آريسي فاهمكن ده رجيا وتر جالو يوتيوب فون ما يوتيوبين جالو جوجل فون ما يوتيوبين جالو تويتر فون ما يوتيوبين جالو kala jaade facebook kadi ma yusul e ko jewti de namba kala ko wada do en jomlu wa hetti to yaade so Allah de inshallah taala en dokkita musibe meede tan cheena bokki sidi e o tongana en o de dokka en do ka metti musi han kambe ni yimbe jafo bandirabe kambe hebe jafo en ku so wana kambe en ko do ta gonde ken hadan tem en no do gonde hadan tem ni ere mari do de yottan hadbe tambi da ko non hunde ko di wadde fofte jangu ko sira en lamu ko gede men ko kadi den bare ko baawde a jaraamu ciara bo bakki sidde no moy yetti ko mo ey ciara yaaje ala jaraama jaraam no wiul dali ko non te hala maaka katimi hay hunde ala ko beede be nan kadi e en eden jettaran den dangal bandiraade wonbe do e alwalbe e den dangal kadi hidiyan koobe e kalibbe men deedi radio kokuriko radio tudu bangoy haftalo dani gelloje eden demini ni tawa radio ko yewtere nde en hetta kadi saato radio dingal fulbe de tawno mbajirte ni ko ha halaka e jewde de e ko halate ko fof wawa yaaji no hanirte ni a hidiyan koobe beedo hewde e kadi bandiraaɓe fof nana faamodirae sowno ko ɗum woni annie men ko ɗum woni muji men eɗen keɓi haqi noon wonde hannde yewtere nde ko yewtere waɗde fayida wonndiraaɓe rewɓe e musidɓe haalɓe ɗo ɓe fof kaali hen haala moƴƴo fayida noon ko firjinde yimɓe ɓe wonde yo tinno mbatta killaji e koye mumen tinno e koye mumen tiiɗi e koye mumen kaɓane hare mumen sabu neɗɗo so daranaki hoore mum hay goto darantako ɗum eɗo foti darana eɗo foti darade ɗum eɗen paami ɗum ha tengti noon kam eɗen ene danniyankoɓe allah rokki en ɗiɗon hakkillaji kala ko neɗɗo foti waɗande hoore mum kañum tan waɗanta hoore mum ha timma hay goro waɗanta ɗum ɗum noon ko noon kadi wayro bangge haare pine to noon wayro bangge haare leñol ha tengti noon kadi haare gandanɗa hoore ma nde wandiraɓe men ɓe rewɓe e musidɓe men wonɓe amérique ɗo ɓe fof kaali wonde sepoji baɗɗi tonto leydi amérique e jillu o laamu leydi mauritan mohamadou abdoulaziz nde ari tonto amérique nodisade e sommet afrique afrique amérique baɗɗo toon wondude e ngannaɗa hoore ma e denndagal jagorde e fi e koye piilaɗe wonde afrique naɓe nder toon ɗum noon ko ɓurdirde tigi tigi wonde ko ma a ñaawooje mbaɗa ko waɗano mauritan ko fiyanoɓe e waraɓe tati fof koma ɗiɗon toñalngeji fof wonde ɗono ko yimɓe aji fof ɗi amen jikkonde kadi agal hangare différence jini ko jiɗ ɗum alay saago ma sari o waɗi so sari wande tigi a wonde ka kamdi mokko noon ko noon mbatten kono haari ni kadi ko noon tan mbayata te enen gonɗum koye leyɗele ngannduɗa hoore ma kala ko tawa hen e ngannduɗa hoore ma e jimagu ko tawa hen e hakkeji e jalniɗi
kota wa hen nan da hore ma e mondal e paral e demokrasi fo wana joni joni tan heba addi dum tan ko hari addi dum tan ko hari e tindare e nan da hore ma e tudu penale gondode sabu ko jeyran do joni e wana leder men de fof afriko fof ko dum wonno do e leder europe amerik e tudu tan ko darnde e hari e darnde rewbe e worbe e sukaabe e mawbe e hono ko yimɓe tan dari gitti ɗum ɗon ɗum noon enenne en ndaro tan gitten fenaade wonde nde so tawi en mbaɗani ɗum kadi hay goto waɗanta en nokku men o ɗum noon en yetti denndaangal banndiraaɓe musidɓe naaɓe yewtere nde haa tenki e bani men debbo Aissata Niang bani men debbo Moori Ngel e denndaangal musidɓe wonɓe ɗo e alwalɓe mbiɗa sikkira ma mi rokkira konngol ceerno Yaya njettaaɓe kamɓe kala gaaga baŋnge men ga eɗen mbiya tan denndaangal hohooɓe radio Tulduubaaɓe artalo Daande Gelloje musidɗo Amadou Boukary Dia kañum woni nganndanɗaa hoore ma ɗo wowo juɓɓudi radio ngo ko kañum yeniri yo en naaɓe jokkondiren nganndanɗaa hoore ma golle men ndenndinen kaɓirde nde haa radio ɗi tigi ɗi ndennda ɗi njaajna alluwal ngal ɗi njaajna nganndanɗaa hoore ma haalirde nde e micro haa nganndanɗaa hoore ma heɓiyankoɓe ɓe fof mbaawa hettaade nde ɗo yeewtere wonde fayide fatal lan ɗum noon en njettiima kanko musidɗo men Amadou Boukary Amadou Dia mo Tulludu Bambo e artallo kono kadi mo farayse mawngo e wondude e karallo men ngana Amadou Coumba Ba kañum woni karallo men mawɗo bonɗo toon to leydi Amérique kanko e galle makko noon jettirten wallidi makko Ibrahima Mamadou Ba e Alpha Dia wonɓe ga e leydi Belgique e leydi farayse gadaani ga musidɗo mon Aboubacry Sy noon mi salmini on mi yetti on kadi e kaaɗo haala e ndeɗo darnde en mbeɗa wiya tan yen jokku golle yo Allah ko emen woni sabu no ceerno Sidy wini inna llaha maa sabirin ɗum noon hore en kul hore en paayi so tawi a woni muñdu Allah wi wondi koye ma an muñdo ɗum noon mbeɗa sikkiran poɗɗa ko jogaade tigi courage ɓeyɗa jokka golle e nganndanɗa hoore ma ɗum mbasa fayde jokka kadi ko gonɗa e dumu ko ɗum noon banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe denndaangal heɗiyankooɓe radio Tulduubaango e haftalo Daande Gelloje enen njetta radio Kokoriko enen njetta kadi denndaangal heɗiyankooɓe radio Kokoriko e hohoo mum e denndaangal wallidiiɓe radio Kokoriko e musidɓe fof haalɓe heen hannde ɓe e ƴettuɓe heen ko nguɗi e ɓe keɓaani heen ƴettude ko nguɗi e heɗiiɓe kala eɗen njetta on eɗen njaara on no haanirte eɗen mbiya on kadi yo Allah rokku en wattudniimo wuuri tawa eɗen ɓeyɗi en usaak yo Allah rokku en kadi waalde e jam haa saha goɗɗo solaamu jogi Allah jaraama on jaraama ɗum noon banndiraaɓe en njettii oɗo giɗo musidɗo men ceerno Aboubacry Sidy ndongo ko ndongo tan noon ko ɗoon tan yettonde wenii seeɗa kono waara toon jom emin mbiya o jaaraama kanko ne kadi e karallaagal makko kadi e katantaagal makko feewde mo himmi leñol ngol himmi nginndi ndi himmi diine o e himmi e jeeɗe ɓe njeeɗon ɗo e jeyaaɗo e fiyaaɓe no piireɗe ni ɗum noon en mbiyamo kanko e hohooɓe makko wonɓe radio Tulde Dubaamo e wonɓe radio ndeŋiraɓe fof ɓe njettiiɓe en maltiiɓe en kesintinii ɗo kadi aadi hakkunde juulɗo e juulɗo mon mbiɗinan radio men nde ko ɗum yimo tan wonata so Allah jaɓi kala koɓe pewji toon ko ɗum wonata ga kala ko fewjaa gaani toon nde gaani kadi maɗe ngaddan ɗum so Allah jaɓi ko noon mbaate renndirde sabu so tawi gooɗamen fof jooɗiimo banni ene waawi yaade haaju mum kono ittata gooto ɗiɗo ɓuri ɗum ɗiɗo tato ɓuri ɗumen ndege noon emin bismooɓe min ciftinaɓe kadi ko radio Kokori ko fotimiɗo koko ɗum tan wonɗon kane hoho mum ɗum noon eɗen calmii ceerno Samba Ba eɗen nganndi ɓaɗe koɗo sakkenɗo eɗen mbiyamo kadi bisimilla makko jenngii toon kono kadi himmi naanniimo heen eɗen mbiyamo o jaaramo no feewi ceerno Mamadou Diack kankone kadi eɗen mbiyamo o jaaraama e hettaade arde haalde ene heen saaliino weɓɓi kono weeɓaani ɓuri sattude e haala kaa ɗo sikku hettaade nde hettaade faama ɗum noon min mbima jaaraama kaa kettoɗo moƴƴi moƴƴi ceerno Ba Bursinayi annani kadi yiyande maa addi min paami banndiraaɓe fof kadi mbeltiima ewa nanoo fof kadi nani e yiyande maa ko noon ko ɓernde maa ko aan woni ɗoon tigi rigi ko ƴiƴa maa ɗugala e maaɗa Seydou Diallo ceerno Seydou Diallo gonɗo gabo annani kadi emin bisimilla min mbeltiima e contribution mawɗo mawɗo mo mbaɗɗa kadi ko noon hare nde hare jamma ɗaltaake gooto ɓuulaago jamma ɗaltaake gooto ɗum noon so leñol ngol wuyni tan kono on ɓinngel men siraaji mbeñiɗa eɗen mbiyamo bisimilla hono maɓɓe noon ko ɓeeɗo cohlaa sabu ko ɓeeɗo
ngoni gabbe tutete so tawi ɓe ngoni gabbe guuru oɗon nganndi abbere gawru to nder mum to gurnam woni to gurnam ɗam ɓuri forde e bombo gonɗo nder sabu